bema ko fawe ma ko ne heewi dum kadi na adda cadele de mi yini kalle jewtide ne dum don seeda ngaddo namdal ala sako mi itta tangare de namdal ngal engal teddi mbele engal hoybo em hay sino ko seeda ko cadele guurade e der windare de ko do woni ko ngadduda do mami mem do bangi worbe do kono mami mem do bangi rewbe do ko ardi fof an debbo so tawi gorko ma ittuma galle bamma adduma e der galle mum subtima e der rewbe fof e der on tuma ala ko hawani ma salima joddade ma ngam wasde mo burede wasde dum burede wasde mo jalede jalirede sababu no gorko mum arandi leki hirupidrade ko tiare mum so tawi neddo wuran on way wurde tan kangron gorota gor yawaki mum kono so yawma tan on way yawrede bibbe makko wala debbo makko wala jinnabe makko ko hore makko so Allah wadi en ro non tuma joomu woni ton ne biida ni ngona dubbe kitaade ali yilo ayitaade ne tono sondo ne ko do ko hakkilimo woni ko les ne tawno ko nyaamete ko yarte ko fof wona do tawre ko les tawre gonga so tawi non Allah wadi en ro non tuma yihi an adannima ala ko heddanima wonde wiide wonde en ro non tuma ko joom suuduma alay sago ndarana dum visa yewna dum tigiriga joni passport kupana dum vie weya ara tawma ton en rodon tuma hay sinno so tawi gorko o wadani devoir mum an debbo o jew ko ittuma ton aduma ton ko dum ko gedal kono annene gorko o so tawi a wondi e debbo holo dum hen sahaji non worbe ben bada exagerer de trop gonga dum gam gonga Dj Dou ne tawno a wondat e debbo ma ngadda debbo ma anada dawa ada jippo te kadi yo worbe be pam gidel gotel ay kala ne neddo hesi weyi don do juuyi sikere wonde kalisa je hoccer dum gonga sanga ne ngodda gande hankanti nati wonde kumpa sabu dum gonduda ko yimbe sada jogi be gandi sa ala ko be gandi hay ko gorko ma naldan ma ko alay sago tigirigi woro ko peccuda be hen haadi ranke gorko ma ko danni yanke andi be gaccira mo deja gonga kono so joom hesi ha weyi e beeyoje yehi yettima ton to tobata marmalle so France so Amerique so leydele godde goddiide hankanti daminare nde wodat te so daminare nde wodi en rodon tuma kala ne joom wadani sikire maroko welaka wadde dum addanto non rewbe be jodade be tona be mbara croiser les bras dum heranaaki be ne jidata ko so tawi be jettima kambe no osibe tampa e dole mabbe be mbaawo wallondirde ma be mbaawo wallude ben be be dacci cagal be dum ko gedal an gorko o non so tawi wonde an hakkille ma woni tan koy an ha kaari addino do debbo mum ne debbo o yehi ha wadi adoptone andi ngurdam gondam ton dam andi aussi devoir mum ton andi aussi ton laamu ngu ne rokiri debbo gedal ni laamu ngu ga rokirai non ha joni debbo gedal wala ngurdam gurete dam don dam e ngurdam ga hena dam wona gotum e ndoro non tuma dans ce cas rewi ha ciri godi hakkunde ma men anen ko dum woni ko denotoda mbele Dj Dou mi feraki kongol ma mbele be don be taki ku mbele wana influence parce que par saha ana da wonte teppuma ne do wonma influence wi ma o do teppuma sa woppi mo ligoyo mo fotte hande ba do ne jeno so wada mo influence wi mo aha de wuro ngo non ko ni yarar ni yar ni yarar ka poddo ligade ka poddo wadde galle an teppo kono non so gorko fonti mama tan armi holluma damal no nawirda ko ton pami non min bawa fettude gorko ma o yalta gallo hankanti keddoda e besnguma ko gorko liggi fof taje hakkunde totteda est ce dum kadi ko titar debbo dum ay jeno so ko ton pami njinmi widemo ko wonde so tawi won lelibe lulibe na ganyeje won daribe daribe na jullaje kadi wona fulfo njadi gure nay gonga hande wonbe gannada hore ma nani ton jotiri ko ne seulement ko jodaki e dewle mum en kono non nana jewo dewle badde faide wala dewle de gannada hore ma ko dewle reference en ndro don tuma ene jewo tajje de don dewle dum ko gedal an debbo on non so tawi wonde a rokkibe nofru mabbe nanne nofru ma ko gannada hore ma dum do so tawi a rewi hen sa renek hakkuru ma e gorko ma on tajjondir ko dum wadi bi mami non mede hala kongol bandirabe mede wiya debbo desado fotani dañde sehil mede sikki jom galle ma no foti wonde sehil ma parce que mi hay goto eden gandi Europe et Senegal jida exemple